Nooneeji yewtereeji laaɓuɗi, wal badi, e yewtereeji fottuɗi ma yali. Wiyete ilmu bayan, ilmu badi. Awwalan, al isti'aratul makniya. Ɗo wono toon konngol luɓaangol jammoreyankowol. Ka wi ɗon, "Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf." Ha? No annda na saare nden ñamminte, ko yimɓe saare nden. Ha? O wi, "Shabbaha dhalika", Allahu nandini, "dhalika libas." Shabbaha dhalika, Allah nandini ɗum, al libasa, e ɓornati, conci ɓorneteeɗi. Min haythul karaha. Nokku ka tawi no aña ɗon. Yani, min haythul karaha. Yani, ko aña kon. Bi ta'mil mur, sabu ko ñaamete on haaɗi kon, wal, bi ta'mi, sabu ñaamete al murri haaɗuɗo, al bish'u, bonɗo, kaanuɗo. Kala ko wiyete bish'u ko kaani. Wa hazafa Allah, wa hazafa o monti al mushabbaha bihi nandinaaɗo, nandiniraaɗo on. Innde nandiniraaɗo on waɗaaka ton. O monta. Wa rumiza ilayhi, kono no joopora e makko, bi shay'in, huunde, min lawazimihi, immorde e ñiiɓiduɗi e makko ɗin. Wa huwa al izaqa, ko ɗum woni meeɗugol. Ɓeena meeɗugol tun, ko anndita ko e goɗɗo, si o mettoto huunde. Donc, fii neɗɗo nandiniraaɗo on, wowlaaka ɗo, kono huunde nde o wondi no joopa nder ton, kon ɗum wonde huunde lawazimi ko mettagol ngol. Ala tariqil isti'ara, ko e laawol luɓal al makniya. Laani luɓal jammore yankowo. Makniya. O wi, ɗiɗi on attibaq no toon konnguɗi kontondirɗi ma kippondirɗi bayna hakkunde halal wa haram. Nda no dagi, nda no harmi, ko konnguɗi tibaq, ko kippondirɗi, maana ko kontondirɗi. Tati on al iltifat no toon yeƴƴitagol. Ko wi ɗon, "Ataynahu", men okkimo, "fi dunya hasana." Iltafata, o yeƴƴiti, anil ghiba, yani gay yewtugol e fii wirniiɗo, ila takallumi, ari e wowlideteeɗo. Yani wayra ɗa yewtude nun fii aaden wirniiɗo, arto e wa woldugol wa aaden wonɗo ɗon. Ishara ɗum ko sappagol ila ziyadati faade e ɓeydagol, ɓeydugol al i'tina'i, toppitagol bi sha'ni fiyaake makko on, wa tafkhimi, mawningol ajrihi, njoddi makko ndi. Amrihi, awa, fiyaake makko. Wa tafkhim, e mawningol amri fiyaake makko. Nayo, at tashbihu al baligh. No, ɗon ko wiyete nandinande luggunde. Ka wi ɗon kana umma. Ha? Ay ko woni ɗum kana o laatike bi mufradihi, ka woni kanko gooto, ka woni kanko bajjo. Kal ummati himo wa'i wano mofte. Ay ko on kaafu ɗon itta, on kaa ɗon. O wiyete adatu tashbih. Wal jama'ati, imo wa'i kadi wa jama'a al kasirati ɗuɗuɗo, li jam'ihi, sabu mooɓugol makko, awsafil kamalati, sifaaji timmal, allati ɗin tafarraqat, sertuɗi, fil khalqi, e nder tagu ngun fow. Kama qala sha'ir, wo ɗum no nandita wano yimowo gooto wi'iri, "Wa laysa ala Allahi bi mustankarin an yajma al alim fi wahid, an yajma al alam fi wahidin." O yimowo gooto hari ko goɗɗo o mantayno jogiiɗo jikkuuji buy. O wi, "Wa laysa", laataaki, "ala Allahi", e dow Allah, "bi mustankarin", yani no yedde ma no añe, "an yajma", nde o hawtindirta, "al alam", aduna on fof, "fi wahidin", e neɗɗo gooto. Yani neɗɗo so jogike jikkuuji fayda ko annan fof jogotono, ko Allah no hawtindirande goɗɗo. Ko ana ko annan fof jogotono ko waɗa wano e aaden gooto. Wano Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala jikkuuji moƴƴi ɗaɓɓeteeɗi aduna on mo mofti ɗiɗi fof. O wi noon ɗum, sigo, ɗum haray añataake e baŋŋe Allah. Si tawi Allah waawi mooɓindirande e neɗɗo gooto, ko wonano e aduna Allah on kon fof. Tambi, ɓe dallatindiri qawlu ta'ala, kalla wi ɗon, "Wajadilhum", weydotir e maɓɓe, "billati", ngal yeddotiral, "hiya ahsan", ɓurngal labeede. Hino ɗon alal hassi, e rerɗinde, alal insaf, e laaɓugol reedu, fil munadara, yani ka yeddotire. Hay so tawi ko an e goɗɗo yewtira, kono yewtumo ko laaɓi. Ta yewtumo ko wona goonga. Kono munadara ko façon yeddotiragol, kono ɗum ɗon na yeddotira pooɗondiral. Ko min mi wi'i ko ɗum, an a wi'i ko ɗum. Jooni joɗɗen, adda dalil ma, mi adda dalil ma, ndaaren kombo. Ɗum wiyete munadara, ko ndaarindirangol. Ndaarindirangol. O wi'i ɗo noon, aya on tindini, par ce que o wi'i, "Wa jadilhum billati hi ahsan." Mo waɗi o tuwi a jadilhum, accu ɗo, yeddotira maɓɓe, acca ɗon. Kono o wi'i, "Billati hi ahsan." Hara ko ngal yeddotiral ɓurngal labeede. Ɗum ɗo, alal hassi, ɗo tindini rerɗingol alal insaf e laaɓugol reedu fil munadara, ka ndaarindirangol dalilaaji. Wattibail haqqi, e ka jokkugol goonga, wa rifqi, e newagol, wal mudarat, ko ɗum woni e yiilondirgol. Maana, wiyete mudarat, ko wiyete ko newondirangol, holla needi, holla neweende. Ɗum woni ka mudarat yiɗaaka. Ka jokkugol goonga ɗon, wata waɗu mudarat. Eyi, ko goonga laaɓuɗo. Ala wajhin, e hara ko e yeeso, maana e mbaadi, yadharu, no feeña, minhu, e mayri, al qasdu, faandunde nden, isbatu, hara ko tabintingol. Annal qasda, hara ko faanda kon, isbatu, ko tabitinde al haqqa, goonga on. Wa izhaq, ɗum woni e halkugol wara al batil, meerante on. La nusratu ra'yi, wona fi wallugol feere. Ta yeddotire, an e, yani, malikiyankeejo e shafiyankeejo, ta yeddotir, mo kala yeddotire fi yo konngol karama ko mum tabiti. Waɗe yeddotiral ngal fi yo goonga o yalti. Ka goonga o yalti wo, si tawi ko a wonno e feere nde moƴƴa, haa ta yiltoɗa. Ko ɗum waɗi, o wi, "La nusratal haq, la nusratal ra'yi", hara na fi wallugol feere. Wa hazimatu, e fi foolugol, ar ra'yi al akhar, feere oya nde. Tawa na fi ɗum ɗo fof yeddotirtaɗa, an ko yeddotirtaɗa ko fi yo goonga ɓanngu. Ɗum ɗo haray no yiɗa ko ɗum woni, "Wa jadilhum billati hiya ahsan." Na? Hannde ko ɗo, c'est bon. C'est vrai, no naatiren. E foolugol. Foolugol, ar ra'yi al akhar, feere oya.